weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to leksayba gorgol to beɗe ndenndi to ganki to tulde baali to wuuro djibi alpha to seyyena wuuro mawlo seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to sincana gourdiuma ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amatijane alpha ba to moderne ha to galle makko sama sa to killinkare ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie jonde concertation national fuɗɗima alarba hanki o kono Ahmed Dadda e Mohamed Aboula Mawlud tawtoraka udditgol jonde nde to leydi Sénégal maître Abdoulaye Wade gonnoɗo hoorejo leydi ndi tawteɗe oɗo saaha joni to Versailles nder leydi France holliri tigui ko garowo tawtorede Rouma jarribo ko fate des élections locales ɗaminiɗi wadde lewru janvier 2022 to leydi Sénégal to leydi Mali Issa Kaw Jimmen gonnoɗo ɓattiɗo Cukel Koygay Mayga kanko kadi wonno 4e kanko woni 4e vice président conseil de transition o teɓama o waali jammaji makko ɗiɗi gadani e kasoji to leydi Benin ko aljuma janggo e statut ji taw ko des œuvres d'art ɗi leydi France wujjuno e leydi Benin guila hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayyi e ɗiɗi artirte ndera leydi he to leydi Tchada Mohamed Idrissa Déby hoorejo transition leydi ndi ne tawi e jillu mum to leydi Turque to leydi Soudan ko seppoji Gulli Diaw taw ko yimɓeɓe jaadani e laamu militaire uji mari seppu mumen jamma hanki o ha e subaka hande o kala namdade nde laamu attata e juuɗe civil en bisimilla mone ketki hotondirte joni joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo Paate Sané to leydi Espagne ko ɓi duttiɗo Dawuda Sané to leydi Espagne ko tanuma duttiɗo Binnela Sané to saare Modou ko ɓi duttiɗo Sendela Sané to saare Demba Ali ko ɓi duttiɗo Diawo Sané to saare Gueɗa ko ɓi duttiɗo Malawa Ba to Thiene Ɓoyim ko denduma duttiɗo eɓe ndenta kamɓe kala eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe ustare jinnaɗo mabɓe gorko hen banggue taniɓe hen banggue dendiɓe hen banggue kaw mabɓe hen banggue biyetenoɗo Elhaji Kisma Sané noon ko kanko wonno joom wuuro Saare Gueɗa ko ñalawma hanki o alarba hanki o yalti aduna to Saare Gueɗa ko alkamisa hande o wira to saare gonga Saare Gueɗa ñalawma ande hande o ko biyeteɗo Amadou Sané biteɗo Amadou Sané tanuma duttiɗo tawateɗo to leydi Espagne kañuma yettiniɗo wulango dow inde ceerno Habous Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en donima dendagal ɓesgu makko e dendagal ɓesgu leydi Gambie kala nde Allah yurmotomo yaafomon harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahuma amina. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safiriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ko wayno kista fibrom ndogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe ɓe darotake e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe kala ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danwal kala bawɗo listihara moƴƴuɗo longal joom istinjaba ha timmi ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kirineɓe mum wonde oɗo saaha joni mo tawe nder leydi Sénégal to wuuro men wiyetego Djoum kala jiɗɗo jokkodirde e makko nder leydi Sénégal numéro makko ko 00 221
78 163 24 82 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro makko di Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe pewnade ha fewi bawɗe neldede kala nokku e kala continent mo neddo leydi e kala continent mo client makko woni ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wone so yan reedu malaɗo ko labɗo reedu malaɗo wone so yannama ka miskin Allah safruma ha mbiya wen tawa haydara yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum wahliti ha habba walla jano bargal ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wone mbadden dando faade makko maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle baɗaɗo reconnu mondialement maître Adama Baldé ko joguiɗo seedantagal mum ha timmi maître Adama Baldé ene jogui leɗɗe pewnaɗe ha fewi bawɗe neldede kala leydi e kala continent to almudo makko woni maître Adama Baldé ene wiya dendagal pulago ene wiya dendagal leñol ngol yo yimɓe dutto e ganni mumen dutto e fina tawa mumen maître Adama Baldé ne andina dendagal kilineɓe mum wonɓe caggal leydi ha tengti e wonɓe Europe ronko ɓe heɓde kayitaji kala jokkodirɗo e makko joni joni keɓa kayitaji ma ha timma maître Adama Baldé ene yawrani ɓen commerçant ji walla gollotoɓe ɓe haaju men loofi walla ɓen kadi asoɓe kañe e kala saaha ɓe arsigaji mumen kali jokkodire maître Adama Baldé joni joni jiituɗa hoorema hano hannirtani maître Adama Baldé ene wiya dendagal commerçant ji e dendagal ɓen waɗoɓe yimɓe dawru waɗoɓe dawrugol e dendagal ɓen waɗoɓe fugu koyguel waɗoɓe espoir ji jiɗɗo yiɗede jiɗɗo ɓayde ha inde mum haale ha aduna foof nanma jokkodire maître Adama Baldé joni joni hoodere ma fetta maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal omo tawi oɗo saaha joni e nder Mbacké e fande Touba to wuuro wiyetego Mbacké sa ari ha to Mbacké legal bitegal Mbacké Dembo waɗɗani daral baali kala mo mbiɗa galle maître Adama Baldé ma addu ha holluma hano hannirtini maître Adama Baldé numéro bureau ji makko mbatta ko 33 976 12 00 so tawi ko galle makko walla numéro makko WhatsApp mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 ko numéro ji makko WhatsApp maître Adama Baldé ko jiɗɗo rendo jiɗɗo pulagu jiɗɗo leñol ngol eerotoɗo yimɓe foof e dental e kawral maître Adama Baldé en wiya pulagu yo yimɓe dutto e ganni mumen yo nangge pine mumen e gande mumen e fina tawa mumen maître Adama Baldé ko labɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam hiire mon musidɓe tedduɓe heɗen gone alkamisa nogase jeetati yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goho kabaruji men e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mono haali Abouba to karallagal to ha mbawan yiide en to banggue nate e ɓosoje woni YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabaruji men noon on ñagama yafuya e ñalawma hande o kirgol kabaruji ɗi saabu ma jippiɗen ne mbawden wadde kabaruji ɗi kabaruji men e ɗemgal pular
Sarr ko to leydi Mauritanie pudorɗen Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolleri alarba hanki o ko ujunere temedde jeetati e yimɓe nayo kolkisa noon hen capanɗe jeegomo e ɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 e nder ɓe cellano ɓe hen capantato e joyo kepti cellal mumen hano hannirtini paati galleji mumen hay goto noon alamo rafi o yooɓi fittadu mum ñalawma alarba hanki o leydi so tawi noon ko ujunere temedde jeetato e yimɓe nayo holkisaɓe ɓe hen ujunere temedde ɗiɗi capanɗe nayo e jeenayo ko TDR woni test rapide woni tigui holkiso yawɗu no fewi temedde joyyi e capanɗe joyo heddiɓe ɓe ko PCR woni laboratoire leydi Mauritanie ne yaara e oɗo saaha joni capantati e jeeɗiɗi ujunere fawi capanɗe jeenayo e yimɓe nayo winditiɓe doggola fiɗaɓe covid 19 sotto e nder ɓen noon capantati e joyyi ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e goho keptino cellal mumen hano hannirtini temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayo e ɗiɗo ɗum woni ko hawladial tuggi ko rafi o naati leydi Mauritanie faade ñalawma hanki o ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono no mbiruɗen e gardiɗi gabruji men jonde kaldigal ko fati kay e keɓugal concertation nationale teskama noon e nder jonde hen ardiɓe ɗiɗo landaji ɗiɗi woni landa witeka RFD woni rassemblement des forces démocratiques woni Ahmed Wuldadda e hoorejo landa IFP woni union des forces de progrès hono Mohamed Awul Mawlud ɓe tawtoraka jonde nde noon jonde nde jooɗi ko alarba hanki o nogas jeeɗiɗi yarkuma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas go e nder noksota namdiɓe noon namdino jonde nde noon ko landa IPR woni alliance pour la république ko landa lamoka ete noon teskama tigui kamɓe ɓeɗo mawɓe landaji ɗiɗi lunda ɓe kalanɗoɓe kamɓe kala ɓe joddima laabi limtinɗi ɓe joddima e hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh El Ghazouani Ahmed Wula Dadda noon o nuli toon ko cukko makko biteɗo Yacouba Diallo kañum tigui tawtora jonde ɗe so tawi noon ko landa so tawi noon ko wasi tawtorede Mohamed Mahmoud Wula Mawlud landa IPR noon yimɓe landa ka noon kolleri tigui woni haɗimo tawtorede landa ka ke oɗo saaha joni o tawetake nder leydi he o woni koye caggal leydi tawa kadi koye mbadi ɗanngal makko privé ko mennoɗo wonde ministre jeeyaɗo landa ka taw koye tambiɓe landa ka biteɗo Mohamed Wul Khila kañum ari tawtorede kañum tigui arirani landa ka ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni gendarmerie nationale gendi ndi waɗi tigui ko wiyete manœuvre mbadi kay yidde ɓeydude heblo wonande kay haɓade wiyeteɓe terroriste en woni pelle ceɓɓitiɗe e waɗoɓe piraterie e kala saha nder leydi Mauritanie ko groupe de sécurité d' intervention gendarmeɓe noon kañumen mbaɗi oɗon manœuvre militaire noon ɓe mbaɗi ɗum tigui koye dow ko ɗum noon ko dow ɓe mbaɗi ɗum tigui ko yontere wotere kay caggal nde gendarmeɓe jituno tigui taw ko réseau mawɗo no fewi waɗoɓe tigui cambriolage woni heeloɓe guykaji de mbadi cambriolage e waɗoɓe piraterie e kala saaha e nder kaggulaɗe taw ko kaggulaɗe aw fina tawateɗo to Nouadhibou woni port de pêche mo Nouadhibou ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen walimo hoddela sharqi hono Cheikh Wula Abdallah holli alarba hanki o wonde cumuladde bannogu to basi kunu waɗama maîtrisé woni tigui foolama hano hannit ni oɗo saaha joni o holliri noon o holli kanko waali o noon o holliri hay goto mayani hen kono noon waɗi tigui ko heewi ko ladde nde hewde ko heewi ladde he sumi toon hakkude nokku to wiyete Bira Teynes ha to commune to Ela Megvam ha yaɓani to wiyete e hela Mohamed Eli ɗiɗo heli commune mo Dara ɗiɗo nokkuji kala hollidi tigui sumi cumu musku no fewi kanko waali o noon o manti dadiɓe darme leydi Mauritanie tawteɓe darade nan fande wawɓe darade kayno dole mumen ponno ha mbawi ñippude cumu ngu o jarni kadi ɓen sagataɓe diwan o kala tawteɓe hoɗɓe e nder oɗon nder fande ha tengti noon kadi hoɗɓe oɗo kan biteɗo Canberra tawa ko doga molti hen ummiɓe nder leydi Mali araɓe moltoyade nder leydi Mauritanie ɓenne kadi mbawi darade hen darde mumen no fonno kay no dole mumen ponno ha mbawi ñippude nguɗon cumu hano hanirtani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ɓoyata fuɗɗade golle taw ko golle puɗɗugol golle mahagol pont hakkude Rosso Mauritanie e Rosso mo Sénégal alay saago noon woda galleji kewɗi egginaɗi galleji kelen to pont foti rewnede ɗo ɗum saabi noon nokkuji kewɗi egginama e galleji mumen ɓen noon joom galleji en
kala mbawi tigi hebde ko wite indemnisation mumen woni tigi wawde rokkede koppereje dokkama kadi boowe to nokku to wite PK8 mo roso be kebi ton boowe be kebi kadi khalis no be mahirden boowe kesse nde tigi be mbawata hottoyde ɗiɗon nokkuji ballal ngal noon rewi tigi walla indemnisation noon rewi koye juuɗe waali mo khasa hono mulla ibrahima waali o noon holliri tigi ɗum waɗi koye kaldigal e dow pamodirala tawa kadi ko dow transparence ha moni foof yiti hana hoore mum hano hannitani ha joni kabaruji men ɗemgal pulara seno men to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen Abdoulaye Diouf Sarr e ko kalfinaɗo cella ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade e gollidiɓe mum kolliri alkamisa hande o ko ujunere e temedere capanɗe joyi e yimɓe jeetata kolkisa ko hen yimɓe ɗiɗo tawa ko fiɗaɓe covid 19 to ɓetama to banggue pourcentage ene holliri nder temedere kala hen 0,17% ko fiɗaɓe ɗiɗoɓe kala ko communautaire e nder ɓe cellanaɓe ɓe hen tato keɓti cellal mumen ɗiɗo ina tampi sanne ma mballitede banggue fofango hay neɗɗo goto noon ala mo rafi o yoɓi fittade mum alkamisa hande o leydi Sénégal ene yara e oɗo saaha joni capanɗe jeeɗiɗi e tati ujunere temedde jeena e yimɓe nayo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ujunere e neɗɗo goto keɓtino cellal mumen hano hanniti ni ujunere temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗi e jeetato woni ko hawruno e radiala nogas e nayo neɗɗo ñalawma hande o ko hedde juuɗe safroɓe taw ko tinaɓe wonduɓe mbrosa coronavirus leydi Sénégal ene yara ñalawma hande o e million ne fayi temedde ɗiɗi capanɗe jeetati e jeenayi ujunere neɗɗo ene fayi temedde nayyi capanɗe jeetati e jeetati woni 1,289,488 neɗɗo winditi fuɗɗiɓe kay ƴettude ñakku mumen hano hannitini nder leydi hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ñalawma hanki o sanga 19 heures woni tigi 7 heures kikiiri ko camion mawɗo kañuma féri moto Jakarta sara commissariat mo central mo Kaolaka dognoɗo moto Jakarta dogonannoɗo moto Jakarta o ko ɗon e ɗon hawla jala chauffeur camion nanggama ene tawe e oɗo saaha joni e juuɗe daɗiɓe goski mayɗo o noon joom Jakarta no goski mum nawama to morgo hôpital Cheikh Mokhtar El Hadji Ibrahima Niass mo Kaolaka ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen accident ji tawa ngol lawol noon koye mbaɗi accident ji inderamaji kadɗen teska kama noon en jamma beddo o hollirama tigi ko bateau mawɗo taw ko bateau dimduɗoɗo autoji e kam service uji kewɗi ɗi hinde feret kañum tigi féri e bateau tawi kañum féri laana taw ko laana awoɓe awo fina tawa e nder maaje kadde ɗe leydi Sénégal o firima noon ko sanga pecce jamma hollirama noon ɗon féri laana ka ko ɗon laana ka yuwi laana ka noon ne wanno tigi awornoɓe tato ɓen tato kala noon ko ɗon tigi mbi puncine nder ndiyam gulali mabɓe noon e lukali mabɓe ko ɗon capitaine de bateau o nani gulali mabɓe ko ɗon tigi wawi kay nilde yimɓe mum wawde fabadeɓe kamɓe tato ɓe foof noon ɓe paabama eɓe guuri eɓe kiisi ko goto e mabɓe tan gañi hen caggal ɗum noon ko on tigi joom bateau wawi ƴettudeɓe jolniɓe e bateau o kay addiɓe ha e juuɗe marina national mo Dakar sanga 4 heures du matin hollirima noon gañiɗo noon kanko capitaine bateau o nangui en charge dendagal safaruji ko fate oɗon gañiɗo kam ko fate gañiɗo hono noon ko tawi noon kamɓe tata ko noon ɓe kiisi so tawi noon ko tawi noon ko oɗon tawa ko kañuma woni so tawi noon ko oɗo tawa ko kañuma woni biteɗo Moustapha Diop kañum woni président fedde awoɓe awo fina tawa nder leydi Sénégal on namdima noon nde joomma bateau o yoɓata dendagal matériel guila lana kam ha e gawirɗe ɗe kala ɗe perduɗe hen ɗe kala tilfiɗe hen ɗe kala nde wawata rembourser jomumen hano hannitani ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen pelle kewɗe ko wayno Y'en a marre ko wayno Africa Fris ko wayno FDS e ko wayno Guelewar e frappe France dégage e fedde witende LCIS e SNP e pelle kewɗe goɗɗe ɓe kolliri tigui wonde aljuma janggo nogas jeenayyi lewru yarkoma garkoma gonɗen ɗum koɓe waɗoɓe seppo mabɓe addude ballal mabɓe woni soutien mabɓe faade jande witende D-Media caggal kayne nden jayde jogui caɗele oɗo saaha joni e laamu ɓe erima noon dendagal Sénégal naɓe kala ha tengti noon e witeɓe démocrate nde kamɓe kala nde mbawata pottude to nokku toɓe mbiyata bureau ji groupe de presse ɓe mbawa fottutona kamɓe kala ɓe mbaɗa moɓodiral mabɓe ɓe kolliri kadi kamɓe mbawi oɗon seppo wonde kay ɓe joƴƴini kayit mabɓe yeeso bureau du gouverneur e dow table gouverneur hollirde kay wonde aljuma janggo o koɓe jippotoɓe booli wadde moɓodiral mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen maître Abdoulaye Wade ko papa soppi mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi o tawateɗo e oɗo saaha joni to Versailles nder leydi France kanko papa soppi noon holliri tigui wonde ko gatto
ɓoyta ko nder Dakar nder Sénégal kala tawa addama toon ko wadde ruma jarribo woni tigi campagne e ɗiɗo sumgoji taw ko sumgoji lewiti élection locale addatamo toon noon ko addude ballal makko waɗande kay ngallo diddal landaji lunda diddal landaji lunda bitegal diddal landaji lunda bitegal Sénégal bitegal tigi wallu Sénégal ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen Issa Kawji ko 4e vice président conseil national de transition ko koye mawɓe kadi koye mawɓe catala bitegal M5 RFP ittunoɓe walla jinnoɓe laamu Ibrahima Boubacar Keita o wiyama teɓ noon talata ɓennuɗo o nanguira noon ko sudde konngudi tawa kadi koye yamirore procureur de la république auprès du tribunal de grandes instances mo commune 4 mo Bamako e yamirore mom o waali jammaji makko ɗiɗi gadani e nder kasoji o tuma noon ko sudde konngudi tawa kadi ko konngudi ɗi beelani laamu ngu ha tengti e gonnoɗo sehil makko gonɗo hoore jagodde oɗo saaha joni biteɗo Sugel Koygay Maïga o suuti konngudi noon ɗina konngudi noon o haali ɗum tawi ko wiide kay wonde ko Sugel Koygay Maïga kañum saabi ha kay oɗo taw kañum wonno représentant spécial catala bitegal MONUSMA woni lafaji mbuleji nder leydi Mali ha wawi waɗide refule yaltinede e leydi he ha joni ko leydi Mali keddoɗen nden ka e kisal ene ngakkino feewi e oɗo saaha joni nder hakkude leydi ɗi ko ɓoyani ko noon woni ñande nogas e tati e ñande nogas e naya lewru yarko ma gonɗen ɗon ɗo hollirama tigui janguji mbaɗi e nder commune aji tawteɗi e nder onde tamtede to e nder commune aji e nder ɗiɗo commune aji woni commune mo Korom e commune mo Diabali ha commune mo Dogori foof ɗiɗo commune aji foof noon tawe tigui e nder commune e nder tawede nder siècle mo ñono e nder oɗon diwan noon ko jihadiste en kañum min jogui oɗo saaha joni kañumen mbaɗa toon luwaji mumen e nder région de Ségou ha région de Mopti kala hato Mopti ley hato région de Mopti kala hollirama tigui hollirama tigui oɗo saaha joni hay luumaji ɗiɓe kewi wadde kala yonde saaha ɗeɓe keɗano e oɗo saaha joni kamɓe terroriste en ɓe woni pelle ceɓɓitiɗe ko saltiɓe ɗiɗon luumaji ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal ade ɓayini communiqué mum mo tongode 6.4 ko fate covid sappo jeenaya o holliri noon ñalawma hanki o ko ujunere capanɗe jeeɗiɗo e jeegom neɗɗo kolkisono e nder holkiso e ɗon hen capanɗe nayo e joyi tawama e jaati ko fiɗaɓe covid sappo jeenayyi e nder ɓe cellaɗo ɓe jeenayo kefti cellal mumen ɗiɗo kawrela diala leydi Mali ne jogui capanɗe jeegom e tato neɗɗo e oɗo saaha joni antirɓe nder cuuɗi cofriri wonduɓe covid sappo jeenayyi e nder ɓen noon hen sappo e tato tampisanne ma mballitoyo to banggue fofango eɓe jogui kadi temedde ɗiɗi e nogas e goho neɗɗo wonduɓe covid sappo jeenayyi tawa ɓen noon Moussa Kano fewi keɓata safruji mumen ko nder galleji men hano hannirtini Mali ne yaara e oɗo saaha joni sappo joyi ujunere e temedde jeenayyi e nogas e nayo winditiɓe doggol corona hen sappo e nayyi ujunere temedde jeegom e sappo e temedde jeegom e jeegom kefti cellal mumen hano hannirtini temedde joyi capanɗe jeegom e goho neɗɗo woni ko hawrela dial tugui kay ko rafi o naati leydi Mali faade oɗo saaha joni koto leydi Benin paaɗen leydi Benin noon nana heblo tigui jaɓɓade jaɓɓugal manggal no fewi wonande kay ɗiɗon ɗeɓe mbiyata des statiji mabɓe taw ko des œuvres d'art ɗi leydi France wujjuno e mabɓe kay gimtaw ko nogas jeegom e statut des œuvres d'art ɗi leydi France wujjuno e mabɓe ɗum noon ko taw kadi koye ene jeeya tigui e ngaaluji mabɓe woni ko wiyete trésor royaume mo Dabo Moyen ɗiɗon noon ɓe moftuno ɗum tigui ɗiɗon mostatiji noon guila ɗi naati leydi France ɗi moftuno koto musée de quai de Branly hollirama noon e nder nogas jeegom statut ɗi ene tawe hen statut ji taw kañumen gonno tottema royaume Dabo May e tottema roi mo Behazen kala ha kanji kala noon hollirama tigui ko trouba colonial gujjunore e juuɗe leydi Benin guila hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi ko aljuma janggo o noon ɗi gassata ha lawa e nder leydi Benin koto leydi Tchad paɗen guila talata ɓennuɗo général Mohamed Idrissa Déby ittuno hoorejo laamu transition mo leydi Tchad ne tawi tigui to Ankara lamorgo leydi Turki addimo toon noon ko notade bismago nanɗo makko sehil makko Recep Tayyip Erdogan hoorejo leydi Turki
ɓe kolliri noon ɓe ciifodiri ciifande kewɗe no fewi ko fate fate banggue gollodirde e balle gollodade kayi e balle kay wawde e banggue wawde tikiɗiɗe gollodade e kala saaha koto leydi Soudan paɗenen guila militaire uji nder guiti laamu nangui hoorejo transition leydi ndi ɓe nder guiti laamu civil ene e oɗo saaha noon guila nden teskama tigui ha tengte jamma beɗɗo ko seppoji gulɗi jaw mbaali tigui ndera leydi he subaka hande o kadi ɓe waɗanoɓe seppoji mbawi tigui wadde ko witte barasuji mumen e ndera boli kala hollirde metti mumen e oɗo coup d'état e namdade kayde laamu ngu artata ha laaɓa e juuɗe civil en musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ɗum ɗo wonno ko tongoji noon kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal to ko miñi men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogum jogo